Derɗiraaɓe assalamu alaikum. Nangoyi wakere fulfulde kode radio international Abuja. Domin ta capantati igo kilo haso gineje jewenayi temeɗɗe jewetati isappo. Mato tiral amingal internet www.kode.net. Autadi channel telegram amin www.t.me/kode radio ima radio garden. On mbawa heɗitaki ha Facebook kode radio hautande e channel YouTube kode TV. Inde an Ibrahim Ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amin ɗi cikkiɗe hande. Jamdi jewetati wakkatire Abuja lamorde leydi Nigeria. Jamdi jeweɗiɗi wakkatire Dakar leydi Senegal. Nder taskaramji ɗi min taski waddanki on hande, min ɗon jogani on taskaram fina tawa. Der fotoji bo ɗi min taski waddanki on hande. On nanayr fotowol iga diwal Kebbi. To gomnajo diwal Kebbi on Ƙauran Gondu hokki ballal cede naira miliyonji 50 yago soja en ɓoyma en i diwal ngal. Amma hidde ko ɗo hon sai mo'itinon jonde gam nanki no duniyaru ɗum nyalliri. Hautande Isa'at Abubakar Ganye. To madalla tattabo nda ɓurduɗi nder kubaruji ɗin. O nanan hukuma faddo hakke ɓi adama andirangu Amnesty International noddi bononde en Boko Haram duɓe teddina hakke ɓi adama ɓe darnaki piiɗe ɓe yarinta himɓe. E ton lesdi Niger bo laamu sojen lesdi Niger alkotiri benanta kampaniru fere iga lesdi China ngam pinditingo ko larani yebre nyebbam petrol lesdi ndin. Lesdi Burkina Faso bo bononde en mobgal AS on hosi teddenga yarego kippi ɗum bari konniyankoen lesdi ndin 25. Jonta kam da kubaruji ɗin e fumaji. Mobgal faddo hakke ɓi adama andirangu Amnesty International holli suno maɓɓe dow nonno bononde en Boko Haram yaranta kippi dow himɓe iga labbaje fere fere. Ngam majum Amnesty International noddi bononde en Boko Haram dow ɓe darna kippiɗe ɓe yarinta himɓe nden ɓe teddina hakke ɓi adama. Amnesty International ni andini banni on ɓawo bononde en Boko Haram yari kippol ɗum bari himɓe hewtinta 40 ha labbaje fere fere ha diwal Borno yende altine salinde. Nder andinore horejo Amnesty International ha Nigeria Isa Sanusi wurtini o holli suno Amnesty International do nonno bononde en Boko Haram wala teddina hakke ɓi adama hawtande e yarego kippi ɗam barata himɓe iga nokku fere fere. Ngam majum o wayni noddandu Amnesty International faago bononde en Boko Haram duɓe darna kippi ɓe yaranta himɓe. Lattake ɓoyma Amnesty International ɗo waɗa gite dow ko doggata ha ko larani kuɗeren to Nigeria ɗum heddi be bononde en Boko Haram enanta bononde en wakkiɓe balmi ha wayla hirnankere Nigeria. Haɗo bo laamu soji en lesdi Niger waɗi juuɗe dow alkotiral fere hakkunde maɓɓe benanta kampaniru Wapco Niger du latti lisal kampaniru nyebbam petur ngu lesdi China ngam finditingo ko larani filu nyebbam petur ha lesdi ndin. Rahotoji andini wi'i alkotiral hakkunde wakkere ɗiɗon ɓen ni tokki ɓawo lural nasti hakkunde lesdi Niger benanta lesɗe dogginta filu nyebbam petur benanta ko larani nyebbam petur lesdi ndin enarisku lesdi Niger. Ngam majum nder didaɗi yawi ha alkotiral hakkunde Wapco Niger benanta lesdi China hawti benanta irtugo hawtande e sakordu nyebbam petur lesdi ndin den fayi sattinta kuɗeren to ha ko larani laabi nyebbam petur lesdi ndin tokkata ngam yigo ɓe faddi iga kippi bononde en. Lattake alkotiral maɓɓe ɗo wara on titan wakkati ɗum ɗe heɓa kippi ɗuuɗi heewi ha laabi nyebbam petur Niger ɗam tokki iga lesdi Niger faago lesdi Benin. Ɗum hollata lesdi Niger handi ɓedda sattingo kuɗeren to ha ko larani laabi nyebbam petur maɓɓe ngam yigo ɓe taɓɓi bononde en iga ukkanego paali nyebbam petur ɗi tokki lesdi Benin. To siftiranno ni ɓoyma lesdi Niger ta'i gondal benanta lesdi Faransa
lesdi ndi hokki Niger ndimu dalla lural nasti hakkunde maɓɓe ɗum tokki ɓaawo tuccinki laamu Muhammad Bazoum ɗam ardiɗo lesdi ndin mo jonta Muhammad Chani ardini. E ton lesdi Burkina Faso ndu letti heddidaɓe lesdi Niger bononden IS on hoosi teddenga yarego kippol ɗam bari konniyanko'en lesdi ndin 25 nder andinore ɗam bononden IS wurtini hedi laabi matotrol Telegram andini wi'i tun iga go'o lewru January on konniyanko'en ɓen fotti benanta bononden IS haɓe yarani ɓe kippol ɗam bari konniyanko'en lesdi Burkina Faso 25 dirɓe nangi woɓɓe nder konniyanko'en ɓen hawtande e wulugo ba'anteɗi maɓɓe guda ɗiɗi nden bo ɓe jabti ɓurna nder balmiji maɓɓe bononden IS ni ɓoyema ɓe ɗo turtini yarego kippol ha lesɗe Sahel hakkunde Niger Burkina Faso enanta Mali seni tum ɓawo laamu sojien jaɓi ha lesɗe ɗen ɗum heɓi ustari ha kuuɗe bononden ɓe dogginta ha lesɗe ɗen tati ko waɗima lesɗe ɗen hawti juuɗe hakkunde maɓɓe hawtande e waɗugo alkotral ko larani kuuɗe rento hakkunde lesɗe ɗen ɗam ɓe wanni inde Alliance des États du Sahel ngam yugo ɓe hawti juuɗe ha honego bononden ɓe neeɓi ɗo yara kippiɗo ɓiɓɓe lesɗe ɗen. to heɗitoɓe titan koen wawata waddangon kenan ha kubaruji duniyaaru gasar radio Code International wonde gallol Abuja lamorde Nigeria. Sada Abubakar Ganye a yettama. keɗite Code Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. Joni bo min nasta nder hotoji amin ɗi jemmare nde'e. Iga Diwal Kebbi, gwamnajo Diwal Kebbi on Kauran Gondu hokki ballal cede naira miliyonji 50 jago soja en ɓoyma en Malami Baguɗo wondi rahoto ngol iga birniwol Kebbi. sojaji kiɗɗe jewel Kebbi ni hollinanki belɗum muɗum yaltoygo ñalawmare e siwtorogo e sojaji ko nanɗi lesdi Nigeria jiha Kebbi ni lamar fuɗɗangal kan woni hollugo iri ballal e bo julloru musamman homtanu ngam wallugo sojaji ɗin kiɗɗe Nigeria gona jewel Kebbi Dr. Idris Kauran Gandu hokki ballal naira miliyon 50 ngam wallugo iyalji en laatiɓe soyi yonkiji muɗum hawtade bo soji en laatiɓe tampuɓe malla bo fanɗa sembe en. Kauran Gandu wi ɗum laatiki wajibu ɗum walla sojeji ɗin en laati kanji noon hoyne Nigeria laati inare woore ko en hana ɓen sojeji konanɓe Nigeria ya joni Nigeria sikkitike yago geɓe nden bo kilanta risque muɗum yahata dow no hani yo jahal yeeso ni ko waɗugo lamar gar en je ɗum fuɗɗi kanko gwamna Kauran Gandu o hokki naira miliyon 50 laati iyaluji makko bo hokki miliyon naira 10 ngam ɗum heɓa ɗum walla kala fanɗa sembe en walle ɓe janɗa walle nden bo iyalji ɓen cooɓi yonkiji muɗum hokke ballal jogo hoore mum. Kauran Gandu o yii o nani belɗum sanne nde laati wakkati makko soji en ɓen heɓi bawɗe yottago saare gwamnati wata bayanu sajen Garba Suru ardiɗo soji en hiɓɓe jehol Kebbi ni Nigerian Legion o wi'i kanko o nani belɗum sanne kanko ma ɓe laati gwamnajo on a jaɓi keɓe nden bo wa'aniɓe fuu ko hani ɓe jiɓe bo wawa heɓugo gwamnajo kakkilanɗo soji en kiɓɓe iri ni e jehol Kebbi ngam laati woɓɓe yeggitanan sojaji ɗen konanɗi Nigeria. Garba Suru o wi kamɓe kan ni yimɓe ciwtori e ñalawmare de ɓe nani belɗum sanne amma ɓe gaɗa mettan ɓeran ɓe laati woɓɓe so yankiji mum wakkati ɓe gaɗata kono ni e isawi ni de ɗorgol sakatarejo cakol kubaruji o jehol Kebbi mo gwamnajo on wato Alhaji Ahmed Idris kokkayɗo sawra e bo jahal yeeso cakol kubaruji a jiha kanka Kebbi nde ɗorgol en ni ɗum windi wigo kala iyalji ɗin nde ɓe goodi haaje fuu ɓe lildowa yaago to daratajo hakkilango rento e jehol Kebbi ngam ɗum heɓa ɗum walla ɓe. Gona Kauran Gandu yetti kala sojeji laatiɗi mawɗi e famarɗi
fama e general jaral e laati leydi zuru kan woni nokkure ɓurne ɗuɗugo e sojaji ɗin ɗi lesdi Nigeria musamman ni konamɓe Nigeria o yi'i yewre zuru hani hakkilane to e gam sojaji ɗin kiɗɗi watti o hokki alkidiral moƴƴingo laawol koko yaago zuru ngam himɓe lesdi zuru wato ɗowtanike Nigeria hani kamɓe ma e baljore e hayru ngam majum joni ɗon moƴƴina laawol ngol ummingol daga zuru yaago daɓe malla daga koko yaago daɓe fa zuru ngam tabbitinki ɗum heɓi ɓelnango yimɓe lesdi zuru iri konol ɓe ga'ani Nigeria ngam ɗum hawta hoore e gitanta iri Bamayi hawtade e Shaya Bamayi en amma hawtade General Magoro laatiɓe woodi yonki ni en funi waɗama o yi ɗum yeggitanta wato Mejo General Ayuba malla bo Tanko Ayuba laatiɓe kamɓe ma ɓe rike lesdi Nigeria fama e laamiɗo mo zuru joni Muhammadu Sani Samigo mo wato ɗiɗaɓo kanko ma o hani Nigeria ngam majum ɗum yeggitanta sojaji ɗen kiɗɗi amma e ragare o fooɗi hakkilo maɓɓe ngam ɓe garta dow laawol boɗugol o hocci alkawal bo wiigo ɗum tefay yaago to gomnati sojaji ɗen ɓeddane ceede pension ko lewru ngam ɓe keɓa doggina gurdam maɓɓe keɗotol gon ɗon Abakar Malam Bagudo e gaɗoje hol Kebbi. to Malami Bagudo a yettama. Dembe amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio mon domi taadi 49 nder Abuja ndarde go'onyelde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio kode international sai ummatore konde min ɗon gam onon ma gondembe amin. dental asu lisal jangirde mawnde de diwal Gombe noddi ardiɗo gomnati diwal Gombe dow tokka didangol jangde nden lamina ardiɗo jangirde nden Dakamal Hammajo iga Gombe iyiru hotol ngol. dental janginoɓe jangirde mawnde andiraka asu lisal jangirde mawnde nde diwal Gombe mabo Gombe State University les ardingol Modibo Suleiman Salihu Jawro PhD foɗi hakkilo ummatore dow gomnati diwal Gombe yaaɓi didangol labangal tokkinki jangirde nden lammini daranowo ardingol jangirde nden mabo acting vice chancellor ɓawo hakkiloɓe jangal jangirde nden mabo University Governing Council tokki ɗatal suɓol suɓi lelɗi wato hakkilo mabo University Visto latuɗo ardiɗo gomnati diwal Gombe inde suɓaɓe tati ɓen ngam o suɓa woto mo on laminta ardiɗo jangirde nden bano didangol labagal tokkinki jangirde nden moytin ɗum duuɓi ujuneje 2018 tabbitini. Gentlemen of the press, the Academic Staff Union of Universities, ASU, Gombe State University branch, wishes to draw the attention of lovers of the university and members of the public to the continuous violations of Gombe State University laws in the process of appointment of a Vice-Chancellor for the university, following the exit of the university's third Vice-Chancellor on 17th October 2024. Modibo Suleiman andinka hosoɓe habaruji yake jangata ɗarewol ha noddol mottorde sakuki habaruji ɗe asu noddini ha jangirde mawnde nden o ɓeddata be andinki ɓawo gomnati sali naftorki e inde tati suɓaɓe ɓen ɓe lammini daranowo ardiɗo ko wala ha nder didangol jangirde nden ɓe ɗon jooɗi rena yiya ko gomnati waɗata ɓawo ɗarewol ɓe leldi nde foɗata hakkilo gomnati mai ha dow ko doggata sey tam inde ɗiɗawre lewru 12 2024 hakkiloɓe jangal jangirde nden meti yofi ɗarewol surgol yiɓɓe foɗuki labagal ardingol jangirde nden ko dental asu wiyata ɓe sakkini inɗe tati suɓaɓe aran. Modibbo Abdul Malik Suleiman ɓeddata famtunki o wiyata to ɓe ngaɗi ngal ɓe timmini ɓe wurtiri inɗe tati ɗe ɓe tubbanake gomnati to emin ndena ɗum woshe goto e nder tati ɓe bo sai ɗum wari ɗum tabbitini goɗɗo ardiɗo jogotoɗo acting kenan to e nder dokaji jami'a bo no Gombe wala ɗum waɗata ardiɗo jogitiɗo wato acting kenan ɗum wodi kawai substantive wala so komin kulata joni jogiɗo o
o huwata fu tema ɗum ndaare ɗum ba ɗum wala nder doka. Ha jawabol mako ardiɗo hakkilo jangal jangirde Saint Joshua Lidani The council acted in accordance with the law. It followed the due process for the appointment. And the visitor to the university has the right to decline any recommendation by the council. It is his right. He reserves that power. So he exercised that right. And for that reason, it was now incumbent on the council to now embark on a new process. Oviata hakkilo ɓen yewanama dow ngal suɓol inde tati on tan hanko bo wato hakkilo mabo university visitor hanko on didangol jangirde nden yewani tedduɗum lamnuki goto ha nder inde tati suɓaɓe ɓen. So the council decided to appoint acting vice chancellors to oversee or to carry out the responsibilities of a vice chancellor until a new substantive vice chancellor is appointed. There is clear provision in the law for appointment of somebody to act as vice chancellor in the absence of a vice chancellor. So what the council did was in conformity with the law of the university. Saint Joshua vieta didagol hokki wato hakkilo on bauɗe jaɓuki ko saluki inde den toɓɓe waɗanayno nden didagol labangal tokkinki jangirde den moytinɗum hokki ɓe bauɗe to bani fe'i ɓe lammina daranowo ardingol mo foɗata labangal jangirde den de ko ɓe sakita suɓol. Kamal Hammajo Kode Radio Enter TV International iga diwal Gombe, Nigeria. To keroru fotoji ɗi min taskani on jemmare nde wonɗon. Minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Joni bo sey mo ittinon jonde gam nanki taskaramji ɗi min taski waddanki on jemmare nde. Aran en puɗɗiray e taskaram mawɓe jaango hawtande Sa'at Abubakar Ganye. Heɗitoɓe min assalamu aleykum barka men be wakkatire nde sanni men bo belorgo fota taskaram mawɓe jangoje hande. Taskaram ko ɗo warna on daga ɗo Sahara Radio Kode International wonde ha galluwal Abuja lamorde lesdi Nigeria. Bo taskaram on ko waddinta on lamar ko larani gurdam sukaɓe enanta no sukaɓe dillidirta be jamanu. Bo to on yejjitay ha asawere salindu min waddana on ukkere wore ha taskaram mawɓe jango ha en hirdi be sukaɓe feere dow no handi sukaɓe doggina ɗaɓɓitol ceede e nanta ɗaɓɓitol andal. Bo bana no min wanni on alkawal asawere ko sali min waddina on taskaram ɗiɗaɓre on ha hirde amin be sukaɓe ɓen. Abubakar Sa'ad Ganye mo ardoto taskaramji hande ɗin wiyata on keɗite jam. To madalla to Ibrahim Balama dugu abbare to min warti hama bano andini do a sigi lawol ɗaɓɓitol ceede a jagi jangirde wodi ɓe hostata tedde ɗum jangirde mana ko wala an on tan habdata hoore maɗa? To arande ni teddenga jangirdan kam nana min bawti teddenga jangirdan teddenga jangirdan dañoɓe an on hocci teddenga jangirdan nden bo ha fay bana a wi ɓilla je mi yeddata haɗo a gaskiya mi wiyan alhamdulillahi wala ɓilla je mi yeddata ha jangirdan ɓilla je mi yeddata ni dole on ha nder gurdam hande be jango ko a watta fu a yiyan ɓilla a yiyan pesare bo goɗɗo fotayi waɗa gurdam gum ko jaje ñandere wore on a wiya a yiday be ɓilla dole on a yidan be ɓilla je mi yiɗata ni to ɓe turaniyam hiddo ko ɗum wara ɗon hoca wakkati kanjum tan mi yiɗata ɓilla hande jangirda amma luuti kañum kan ni mi ɗaya wala ɓilla feere mi yiɗata ha jangirda.
to hamin lorta ha e Yazidu Malam Bariya jittan da wi a nane ma shi tafi ga shedon ta wari ayi sana jingirde ba din jitta bonda ma ha jingirde a sigi da tafi ga shedon wannan ko jitta tai elo daga bawo onde mi laari mi mosti cede am je mi mosti de heatam be jangina am de heatam ha mi wada haajeji am goddum fere hanjum mi wi to ha mi wallina tefugo cede man mi lora mi wara mi janga mi heba goddum fere na andi min jangirde am mi dogire ngam mi jangi ko mi heba goddum fere mi janga on ngam mi itta jahilare nden bo mi tabitina mi do mari derewol cede ram ko dow min ma mi hebi mi jangi hanjum mor ko mi wawata wi jottani non hosi tedde dum jangirde ma inshallah jottani mi non hosi teddenga hoore am mi non janginta hoore am ngam mi mamiya yeso do mi hosi teddenga bikkon am hammi mabe hebi be jangi ngam yi'ugo min hebi jangirde man heende lattude hanjum wadi min taskata min tasko min mangam bibbe amin be heba be botira be jangirde man wato ni an ka hosire jangirde lawol tefgo cede on min ha am kam jangirde na dum lawol tefgo cede on jangirde min ha am no mi hosire jangirde a janga no ngam a itta jahilare nanga ma dabbitira cede be jangirde hanjum woni mi hosi jangirde ha am to ko woni titta sukabe be jodi ha jatta hambe be accai tafugo cede be hostira jangirde mai woni wakaton tan amma annani a hosti bani amma diga bawa hefti amma hambe a jatta be jodi be heften hala bote jangirde jetta ko woni titta be to alhamdulillah bananta hambe jodube wonna tasarlaji mabbe do laabi do buweji arani be tabitina be anda jangirde won masu nafu sosai den ma dabbutuggo cede won nafu hidde ko ngam man jotta ko mi torta be ni ngam be jotta dunaaru man ma wala no foti nikkabe kaba be ngara ko be heba be janga hidde ko to nanon bo malli be ballina dabbutuggo cede man be ngara be tefa jangirde ngam dum yaha dum botira be man ha yeso to mi waliti do ma an bo mala hayatu sale amma yago yasa don mari tamude nastugo jangirde na ko hajatani an ka doddo lawal ma hajatani mi itta tamude ngam ko wadi mi itta tamude do wan latago haye so mi heba opportunity je nastugo jangirde ko mi heba bawde je nastugo jangirde majum kam ko larani tema don eftono am teddenga ko daganta bawo larugo min bo mi yottam masay je mi eftanta hore am teddenga jangirde majum kan wadi ni hajotta mi itta tamude am do mi nasan jangirde majum to hayatu ko woni tita irin sakirabe be jodata wodi jodibe te fitashi de men den bo jangide ma wala to ko mi don dirrabe de do miidi on be lorna hakkilo mabbe do hunde gore do nokkure gotel to habe lornan hakkunde to be lornan hore mabbe do dabbirlu sede be jangirde majum fuma to ni be laari non do an wada se be lorna hakkilo mabbe do non to ni be laari non do wata wotabe joda jonde mere ngam jonde mere wala ko buri dum naskiti gobbi adamajo to ni odo jodi mere do kullum ko mo do hostira mo goddo banza on ngam to awala der makaranta man habdu no ngadata pat dabbita cede ma da bureni ma sudda hore ma asiri ngam non do wadata jonde mere do ko ne do dasara goddo yaware ha bibbe adama ko ne ta do jodi mere do wala mo yawata ko wada ngam man latoni an ka do jogi lawol gotel to ni dabbirlu cede ado dabbita cede mada to ni bo fahindo ado janga man ardun jangirde mada tan ha yeso kanjum mi do intirta be to heditoɓe min tateji te on ɗo wondi be sar radio kode international on ha nder taskaram mawɓe jango bo min ɗo hirda on be sukaɓe feere dow lamar ko larani andal e nanta tefugo ceede to Ibrahim hara gare ko nodditirta sakiraɓe hala gurdam hande jango to alhamdulillah hara gare ni ko mo wata noddirgo sakiraɓe do ko larni fiiji gurdam ko ɓiɓɓe adama en ɗi hande be jango tabbas ta andari wakkere feere tafugo ceede won nafu non ba wakkere feere tafugo andal won nafu to amma mi yidi mi andina sakiraɓe fa ko lumu on a watta ta wala andal ayel lumo maɗo godon jibo amma no ta don ta jangi jangirde ma ta jangi jangirde ko noy dum ta wada lumo ayel lumo ma do wodi feerotiral be mu janga jangirde ha fa mi andu de sakiraɓe usini no on tafita ceede fo on nunta hande allodde zamanu feere
ko a watta fu ɗum ɗo waɗa amfani ɗum ɗon naftira be na'uraji feere ha babe pilu musamman takanata a ndaari ha dow babe pilu mawɗe a yiyan ko a wardayi be seede ma ha nder jiba woodi kongel feere ngel ɓe mbiyata ATM ma e na'urego ngel a wawan a wara sooda kare ma a waɗa a wanna torna ɓe seede maɓɓe nder asusu siga maɓɓe to gam majum useni sakiraɓe ɗum ummo ɗum janga jangi ko a watta fu jangirde ɗon yeeso annabijo ɓe hoore wi jangirde ɗon yeeso ha nder gurdam ko ɓi adamajo to useni gam majum sakiraɓe ɗum ummo jangirde o kayre woni ha yeeso alhamdulillah tafi ko ceede ma fof boɗɗo amma ta a jangi ko tefol ceede on a tefata a iƴen tefol ceede ma woodi feereteral masitin be mo jangayi kañum ɗon mo wawata noddirgo sakiraɓe ta ɗon tefa yettata a wata jangirde bo to an bo wala yatu hara gare ko noddititta sakiraɓe mimma mi salnata bananta ko Ibrahim majum wiɗo kanjum mi nodditirta ɓe man ɓe ummoni an kam ko mojo hora fimi ɗum fu ha ɗaɓɓiturgo to ceede man ardinɗa ha yeeso ma ɗaɓɓita ceede majum bananta wala jango ngam man to ni jangirde majum doroɗa fima dow ton bo ko da yake jotta ɗo hani ko moye ala wato matasa mbi'ammi sakiraɓe majum ko moye umma lorna wato hakkilo muɗum dow kala ko yarata ɗum yeeso fuu ha ngendam jotta ɗo ngam to a joɗake kullum an aɗon joɗi a merejo a ɗaɓɓititta seeɗi a jangata man ko ndey ɗo latante tan ɗum asar ha rayuwa maɗa on kanjum ɗon nodditira ɓe ko mojo useni lorna fimi ɗum fuu ha ko na yarata ɗum yeeso tan nafa ɗum. to an bo mala zido ha ragare ko a noddirita sakiraɓe to alhamdulillah hara gani komi nodditirta ummatore ɓe kabda ɓe umma ɓe ɗaɓɓita ceede ma bo ɓe kawta ɗum fuu fellere gotel gam a andi jotta ɗum duniyaru man ceede man ɗo dilla be andal fuu man ɗo dilla jungo goto be goto gam handi ɓe dara darde ɓe ɗaɓɓita ko ɓe joltirta ko e maɓɓe ha ɗo yeeso ta ɓe mbiya ɓe daran ɓawo jotta yeeso on ɓe darata gam ɓawo kam fuu ko sali fu sali gam man min hanjum on mi wawata ƴonuturgo sekiraɓe. to an bo Nuhu Abubakar hara gere to min warti hama ko a wiyata miɗo ƴonitira sakiraɓe dow useni ɓe ummo ilmu ɗo hanjum woni yeeso ɓe tefa ilmu to ɓe tefi ilmu fayin bo hatta ceede kam ɗum tefa ko nde yawa ilmu ɗo e wakkatire ilmu e sahalo gam to yadake goɗɗo duuɓi pooɗi to ilmu ko nde noye mbiyatamo hunde amma nde joɗatako to amma ceede kam ko nde a tefay useni ɗum ummo ɗum tefa ilmu no hani fu ko e to ilmu ɗo woni ɓe jaha ɓe tefa useni komi ƴonitirta sakiraɓe kenan wassalamu aleykum. to heɗutoɓe amin fuu ɓe fooɗo min waddi ragari taskaram mawɓe jangoɗi hannde si asawere feere bo en warna on be taskaramji feere kesum jotta kam dow darnde suudu radio kode international ɓe walliti taskaramji ɗo yetti hamon min Aboubacar Sa'ad Gagné wiyata on baale jam. Sa'ad Abubakar Gagné a yettama e ka taskara joni bo da taskaran fina tawa hawtande Ahmed Arab Abubakar Azare. to keɗitoɓe kode radio international Abuja lamorde lesdi Nigeria hande nder taskaran meɗen ka fina tawa en kirda e ardiɗo fulɓe laamiɗo fulɓe amma ni aran ha mi nana inde mako. to assalamu aleykum indan Alhaji Muhammadu Jauro Gari sarkin Fulanin Katagum e leddi Katagum. to a laamiɗo fulɓe gamma yaari jonta e ɗo Azare komi a Katagum ɗum pitinoyi pijirde nde fulɓe nde ɗum andira soro duuɓi ɗuɗɗi saali ɗi ɗum darni wakki soro gonɗon e ɗo. to bano an e wiki maɗa ɗume mangini on wiki ɗum pitinoyi soro ngo jonta? to na ko mangini ko fulɓe ɓe mangini waɗi nden bo e joddaki maɓɓe fulɓe ɗum ɓe gari ɓe tori ɓe giɓe ɓe guytina al'adaji maɓɓe ɗiɓe jadata e fulɓe ɓe ɓe noddi sukaɓe maɓɓe ɓe noddi kori'en maɓɓe ɓe joddake e maɓɓe gamma ɓe geɓa ɓe mboɗɗina al'ada maɓɓe ɗum ɓe joddoto ɓe ala nastuki leñi kalluɗi iri hembe ginnadi iri siri maɓɓe fuu ɓe ali ɗum fulfulde ɓe gowti ɗum
al'ada woɓɓe noon ɗum na ɗum maɓɓe. To joni to ɓe garti e sorol ngon ɓe garti al'ada maɓɓe ɗum ɓe andi, pullo nastata iri al'ada kaɗo goɗɗo dow mo anda e woni ma. To hanjum min noddiɓe ɓe joddake ɓe mbi ɓe boƴƴina al'ada maɓɓe hamɓe ma, ɓe andira ɗum fulaku, hamɓe kori en maɓɓe ko goɗin kokkiɓe atal fu hangal ɓe tokkata. To saboda haka hanjum noddami fulɓe ko toye teɓe ɓado nattuki woɓɓe e iri waroɓe daga leddi yaasi, ko bo iri waroɓe daga nder e gelle ɗe ɓe andamo, mo wara mo jooɗo nder maɓɓe, ko mo warda e makami ko mo warda noon, to te fulɓe alamo mo jooɗo nder maɓɓe. Sei ɓe gara ɓe giya min ka ɓe giya hamɓe fa ɓe giya nda fullo goɗɗo mo ɓe gi ɓe anda, amma to ɓe mofti soro ɓe moftani noon ɓe andi bakin leñol kowa andi bakin korijo mum fu, kowa andi bakin shugabajo mum. To hanjum e hikima majum min gaddi min gi ɓe gi'ami soro min gi to ɓe gaɗa ka soro maɓɓe, amma te ɗum waɗa fitina, te ɗum waɗa ta'asa e nder yaadu maɓɓe. To ɓaawo noddandu ndun ɗon ndu gaɗanɗon ɓe yaari jonta ɗum fuɗɗi soro ngo balɗe ɗuɗɗe, e wiigo moɗon noddandu ndun fuɗɗi nafukina ko noy? Nafi sosai ma. Nden bo ko min giɓe min noddiɓe soro nafi, nden bo min giɓe to ayi joni ndungu wari re'i, nden bo ƴamde wari, to ɓe gara ɓe tawa gawri tagu fe'i gawri mum gukka na'i mum nder, ko baali mum ko makama ko nande majum, to ɓe jaɓi. Nden bo hamɓe bo remoɓe ɓe gaɗa kokari ɓe ko an amfani maɓɓe ɓe gokka duroɓe. Nden bo min giɓe min torake laamu e laabi ɗi ɓe ali e gese maɓɓe e dore inare yarnuki ndiyam maɓɓe fuu ɗum ala duruki, ɗum ala remuki e dow atal nayi, nden bo ɗum ala remuki e dow laabi, nden bo ɗum ala inare yarnde goɗɗo si wara tigga lambu mum ga fitina. Ɗum fuu min giɓe ka inchallah ɓe gibo ɓe alay, ɗum min gaɗi kokari e dow. To laamiɗo fulɓe e wiigo maɗa duuɓi ɗuɗɗi saaliɗi nefototirton bano soro gonton ngo duuɓi saaliɗi e soro zamanuru ndu, ɗume waylitol ɗum heɓi ko bo ɗume gi'ata ɗo no? ai woɓɓe joni ko andano ma soro ngo ɓacci pamari, woɓɓe kanda yaka ma soro watta. To jonta sei hakkilo ɓe anda ɗume woni hawtuki fulɓe, ɗume woni jonde jam, ɗume woni kowa anda leñol mum, kowa anda mo gaboki mum, kowa anda mo wondi. E dalila soro ngo sei giya joni wonɓe daga gamawa ngari nardi e wonɓe azare ɗo, wonɓe garɓe daga zaki sei giya ngari ɗo ɓe nardi e wonɓe giyaɗe, sei giya ɗum fuu ɗum haɓɓi dangantaka, ɗum joddake jam, sei giya sobaku nasti tsakani woɓɓe e woɓɓe dalila soro ngo. To ai hanjum waɗi neddo bo ɓe andano ma, woɓɓe andano won soro ngo ma, to amman jonta ɓe andi soro ɗon waɗa. Ngam minon min nana belɗum joni ndenno en walla radio gotel, radio kode ɗo, hande joni en ɗon gaɗana godiya useko Allah barkiɗin tituɗo radio kode o, mo tabbitini mo fullo e mo woni fuu, fullo ko min giɗi waɗa kenan, fullo e woni fuu waɗa nana ɓernde muɗum yiɗi fulɓe bandum. Ngam e noon ɗum e radio ɗo ɗon ɓe ekkitinta ɓe, na turanci ɓe nanta, woɓɓe fulɓe men ɗon nanta hausare ma, to amman ɓe keɓi radio goto ɗo kode ɗo ay alhamdulillah ɓe ɗon sauraro, nde ɗum watta hiro radio goto ɗo fo kode fu ɓe ɗon nana. To amma gaɗo tituɗo radio kode o Allah barkiɗin mo, Allah barkiɗin mo, Allah barkiɗin gomnati Buhari o, tinda mo ali ha maɗani radio anin ma e register e Nigeria, en lattake yimɓe Nigeria, ay alhamdulillah wala ko jeeyi so yettore Allah. Ɗum ɗon gaɗi ka kokari fulɓe meɗen fuu bo ɓe gaɗay hawtal hoore joni, min noddaɓe ko toye iri ɗum ɓe giyata woɓɓe fulɓe gaɗa kinnafin, woɓɓe yaya fashida makami, woɓɓe gaɗa kaza, woɓɓe gaɗa kaza, woɓɓe gaɗa ta'addanci. To waroɓe nastaɓe daga leddi yaasi kamɓe warata bonna leddi men, anen ndenno en anda ɗon ay, en anda ko ɗume fulɓe ɓe gatta non. To jontaji mi nodda fulɓe bakinmo ɓe gi wari koɗo natti ɓe hutoɓe alamo, na ɓa mo war mo inana ɓe ba,
mo wara mo wonna ɓe mo gurɓato hunde maɓɓe o dilla o ala ɓe masifa to ɗum minon hanjum min gatta ka watki jonta e jonde me gonɗen hande to laamiɗo fulɓe gamma wiki on ɗon ko nde on laara wigo ummatore fulɓe heɓi hawtal hoore bako nandi eno ko wonko jon wonnanta on ko bo on nanta belɗum majum ɓaawo ko hoddira nder fulɓe ko bo ko hoddirte nder fulɓe jontani gamma wiki zamanuru wayliti na bano naneno waɗi komin nanta belɗum minon ɗo minon fulɓe jonta laamiɓe fulɓe ayi joni sey gi'a masifa wari ɗum dabbaji ko be'i ko baali ko mbata ko woɓɓe ta'adda en diwa na'i tagum diwa faɗɗa na'i maako ko gujja na'i maako gomnati biyatako ɓe ko waɗana ɓe taimako amma hande ngesa goɗɗo te baɓɓatti ñaami ɗum ko bo ngesa goɗɗo to hokkere waɗi ngesa wuli sey gi'a gomnati hokkimo ɗawki hokkimo taimako gomnati hokkay takiri gomnati hokkay ceede demal gomnati sooday kaya demal amma a meeɗanana gomnati hokki ceede kaya taimako e dow durngol ngol bo e Nigeria ɗo kowa andi fullo ka ɗo wala mo durata tagu to durayi e wuro muɗum duray e gesa duray hokkay woɓɓe durana ɗum ko be ya haɓɓa e wuro ma dura to hanjum goddemi gomnati min gaɗa matsala e dow iri ɗum ɗon ɗum waddoɓe matsala tagu heɓa bone wala ballitowo tagu heɓa matsala wala daɗɗo mi jaɓe ngula wuro goɗɗo haaɓe to ummake saygo mi jaɓe gure fulɓe ngula ɗe faɗɗa dabbaji maɓɓe wala gokkoɓe kokobo to ɓiɓɓe maɓɓe to ummake hanjum dillata hamɓe bo haɓe latto ɗan ta'adda en to ayi ɗum min nodda gomnati usi ndaara iri maji ko ɓe gokkata demal ɓe gokkata duroɓe bo jaɓa hanyum ma hakkilanata ko e muɗum naga jaɓa ga bonna ko e muɗum hanjum min noddata ɗum to on nodda ko nde natin hande ko fuɗɗuɗon ko bo ji'ami sarde tigguɗon bano ko ji'ami mi yetti Allah gamma laranki wigo ɗum moƴƴitini ko ɗum moƴƴitani fulɓe gamma masalaji maɓɓe yaari jonta on meeɗi wigo ko ñandere wore gomnati ɗum tarayya meeɗi wallita fulɓe bana ko boyanton jon wigo ɗum heɓta iri walline nde ɗum waɗanta fulɓe jonta min boyi e gomnati ɗum Buhari jonta ɓe gaɗi approval ceede ɓuri biliyan 10 ɗo ko ɓe taimako to fulɓe nder yawtatako ɗo ɗum fuɗɗa e shekara ta 2020 ɗo lalle ƙungiyar mi yetti Allah ɓe gaɗi kokari e dow ɗum hokkay taimako fulɓe woɓe ɗum hokkata basi woɓe ɗum hokkata taimako daga shekara ɗum ɗum fuɗɗa to Allah yardake e nder kuka ɗum yetti Allah waɗi to ƙungiyaji ɗin ko bonen damaji bonen da fulɓe meɗen joni e joni fulɓe ƙungiyar feere e Nigeria ɗo heɓa ƙungiyaji fulɓe waɗi 10 ko ɓuri ma kowa ya wodi ƙungiya mum to nden hanjum wonnata amma wala mo ɗum andi ƙungiya ko ɗum andi sai mi yetti Allah to kowa waɗi wonnere muɗum fullo fu sai ɗum yi'a mi yetti Allah waɗi mi yetti Allah bo anda woɗɗi ƙungiyaji goɗɗi ma ko bakin mo yetti Allah mo di mi wala haali boɗɗum fu te ɗum rimo mi yetti Allah to sai mo yama tigga ƙungiya goɗɗum sai mo hanko ma to mo waɗi wonnere ma ko sai mo mi yetti Allah wallahi mi yetti Allah anda ma woɓɓe ko gaɗata ɗum an sai ɗum yi'a mi yetti Allah ɓe gatta na mo ɓe yetti Allah ba to hanjum min nodda ɓe nder bo gomnati joni min gaɗi kokari har min gi'i président e hoore mum Buhari mo yi lalle mo wallita e fulɓe tsakani mako e Allah to inchallah bo min gawa bada daɗewa yawtatako ɗo ɗum waɗa to Allah kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fuu o wonda be Code Radio International. to madalla to ni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on ga Code Radio International Abuja dow hello amen go Facebook Code Radio hawtande channel YouTube amen Code TV. Jotta wakkatire sakol kubaruji amen ɗo holla jamdi 9 e silimaji 30 wakkatire Abuja, jamdi 2 silimaji 30 ha wakkatire GMT. Joni bo sai taskaram ka irfi fulfulde hocci tedde nga waddanki on kedite jam.
On tottama konngol. Fatoumata Sisawane. Yamde e sappo e tati fawi silmaji sappo Konakiri lamorde e Guinée ko wakti goto ni ko fewndi ka yewtirde meɗen ɗo immorde Sénégal mi salmini on musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde. Hande talata nyande sappo e go gwaɓuru en kalan ko fate alhaali ɓeydagol angal golle walla angal golle sukaɓe Sénégal cimtol ndu suudu toppitiɗo hisoje e gendi Sénégal lollini yontere e yawtude no holli wondema limore ɓe ala e gollude hino ɓeydi e nde hitande ujune 2024 ɓuri e hitande ujune 2023 e biol hisoje lollinaɗe ɗen hikka ɗum ko hisoje waɗade e lewru tataɓuru hide hitande ɗo ɓe holli wondema ko ɓadi nogaye go e nder temedere wella ɓiɓɓe leydi di ala e gollude e hitande ujune 2023 hisoje waɗanoɗe e lewru wotoru ɗum ko e lewru tataɓuru kañum kadi e kañum nde hitande ujune 2023 holluno ɗon wondema ko 19 e piccal jowi yimɓe wonno ko ala e gollude andi wondema limore den hino ɓeydori hikka fayda 9 ko ɗum woni no ɓeydori 9 e nder temedere wella angal golle ɗen hino taska ko ɓeydi sanne e nder leydi Sénégal e nder nde hitande ɗo ko honno haray taskorɗon kañum o alhaali musidɓe tedduɓe ko yowiti e ɓeydagol o angal golle e nder leydi Sénégal miijo moɗon ko peye holɗe hana e ƴettede ngam ñawdugol o bone ɗo ɓar e gandi wona Sénégal tan koko taska e nder yoga e leyɗe l'Afrique ko peye honɗe miijo moɗon hana ƴettede ngam ñawdugol kañum o bone ɗo ngam okkugol miijoji moɗon e dow o leffongol rewro gonka kakowal kowal 221 capanɗe 7 1 capanɗe 4 1 heɗiyankojo meɗen ara noon ka yewtere ɗo ko Oumoul Hadisso immorde e Paris a salminama Oumoul Hadisso aray ko honno an taskorɗa kañum o alhaali angal golle e taskaɗo ɗo walla ɓeydagol angal golle e taskaɗo e nder Sénégal e nder de hitande ɗo ngakkere golle ina heewi Sénégal nde ɗo hitande 2024 ɗum johani hay goto sabu go'o juɓɓudi walla mbiyen organisation ko fate golle na ngakke Sénégal ɗiɗi formation professionnel walla heblo walla elto ngam wawde gollu ɗum ɗon ina ngakke e Sénégal tati seeɗa ko yawateno ko wondo ko ɗon nokkuji gollirɗi ko heewi hen laamu keso ode ari uddi e ɗi hen fermi heddiɗi ɗi golloɓe ɓe ustama ko heddi ko haysi ɓe uddaka walla ɓe ustaka gonka ka taxuji koɓe poti waɗ sembe maɓɓe natti ɗum wawa hattan ha ɓe battindi kamɓe tigi ɓe dartima wadde gollatnoɓe ɗon caakima ɓesdima e ko wondo ɗon ɗum ko caɗele mawɗe kono woniri ko caɗele mawɗe Oumoul Hadisso si tawno a landama e miijo maɗa ko feere honde miijiɗano hana ƴettede hande ngam ñawdugol kañum o bone ɗo e nder Sénégal laamu o ina foti waɗ juɓɓudi ndi ganduɗa ƴeewa secteur aji walla nokkuji gila e géographiquement nokkuji gonaɗi ɗi kama kadi ko foti ko waɗe ko lesti ndi ɓuri hatojin hande golle ɗofta yimɓe ɓe gila e heploji ha e jawdi ngam wawde ɓe sembin on bange golle mbawa ɗon heɓe kadi noon hoto wiyete ko diplomaji keewi ɗo golla alaka Afrique hatten kadi Sénégal heɓe foti andu wona jangguɗo foof yaha bureau sa membima to yahani yoɓe gandu reconversion professionnel ina woodi ɗo eten yahani mi waɗa heplo ko ganduɗa mi wawat hen gollu ko nafatami nafa lesdam ɗum ɗon foof noon yo taw laamu o ina jogui pellital wallude gila e heplo mum ha e financement mum ha e orientation mum ko ɗon woni yo taw tan laamu ngu no maari e feere e wallitagol e bangeji e ɗuɗuɗi kono Souleymane Diallo immorde Sénégal no holli wondema wona laamu ngun tan hana felede o alhaali ɗo laamu ngun tun gaynata no woodi kañum kadi hara e bangeji buy tawata yimɓe ɓen no wawi gollude hiɗa heɗa Souleymane Diallo chômage wawa iwde leydi ndin wona gouvernement on tan
wawata okkude yimɓe ɓe ligge ko hay leydi Amérique wona gouvernement tan woni okkude yimɓe ɓen fof golle sa yeehi Chine walla Russie walla Inde walla Allemagne walla leyɗe waɗɗe développé ɗe wona gouvernement ji maɓɓe ɗin tan woni okkude yimɓe ɓen golle kono noon gouvernement no wawi wonde saabu gouvernement no wawi jogade entreprise ji muɗum walla usine ngaji muɗum udditana kadi population ji ɗin kadi créa milliardaire ji ɓen kadi wawa wadde entreprise ji hara ɓe haɓakiɓe no ɓe okkiri étranger ɓen ni doole e nder leydi ndi ɓe okkira noon ɓiɓɓe leydi ɓen doole kono kadi ɓe ɗawa ɗum kadi étranger ɓe wonɓe ɓen ɗo dawarma no jogui usine ji mum yoɓata e hunde te kadi joomum no gollidirta ni e ɓiɓɓe leydi ndin kadi tawa wona gonga si welama gollida e ma si welama riwa ma ala ka wullitotoɗa wawa heɓude gonga ɗum ɗon ɓenni gouvernement Sénégal no foti jogade eɓɓoje ba haɗay ko toɓɓere Sénégal ɗo wonden haalde kono no memi leyɗe men yogaje nder Afrique walla leyɗe men ɗe fof Afrique gouvernement no foti jogade eɓɓoje hara goto wonata ɗo e nder leydi ndi jogo compte banque ji mum France walla compte banque ji mum Angleterre walla Allemagne walla Suisse walla Amérique kaaliseji leydi ndin wona e nder leydi ndin ɗo surtout na wonɓe ɓen ka nder gouvernement ɗum woni guyade kaalis on acca kono goniri kalisi leydi ɗi wona kader leydi e gollitire ko ano ɗum kañum Souleymane Diallo ñoggiri yewtere muɗum ɗen immorde Sénégal ɗo hiɗen gandi alhaali o no yewtede hande fi Sénégal kono hiɗen gandi wona Sénégal tan kañum o bonne no fewti leyɗe e yogaji hande leyɗe Afrique Dembosi Diallo mi salminima. salmitama Fatimata Sisawan. Immorde Mauritanie Dembosi Diallo ko honno on taskorɗa alhaali o ko tawata ko hande sa taskike e nder yoga e leyɗe Afrique a taway limore e sukaɓe ɓe ala e gollude ɓen hino beyɗi sanne naafi kala hande sa cimtongol no fewti Sénégal kono eɗen gandi wona Sénégal tam. Sen ƴeewi hande golle ɗe wona ɓe mbi 2024 golle ne ngakki mankude gollotoɓe yoɓe ganduɗa hay 2025 o ma ɗum yo ar par ce que hande golle ɗe nafata ko taw jomumen ɓeydi gaynaka ka ɓeyda ndema ka ɓeyda awa ngo ko ɗum woni ko wawi wallude ƴellidde golle ɗe so tan ko wuppama tan jomumen goppi tan ko ɗonguɓe mbawi arde société ji liggotoɓe ordinateur uji e mbawde windude ko ɓen tan ɓe toppiti ɓe goppi ɓe ga aynaɓe remoɓe awoɓe firti ko golle mbawa yaade bandiraɓe ili foof ɓe nawa ɗeɗo gueɗe ɗiɗo calɗi soɓe nawani ɗumen ewa yimɓe ngakkat golle tan par ce que kewede yimɓe e janggaji kewede yimɓe ko mam binneɓe firti noon wadde mon binneɓe wawi wallude ɗumen kono ɗiɗo golle ƴellite mbawa faggudu men wawa yarude yeeso kañumen mbawa gollade mbawa ɓamtade e nder ɓende ko ma kañum ɗin bangeji ɗon kañum kadi tambite ngam wallitagol ɓe ala e gollude ɓen e biroji heɓugol golle e ɗum ustay sanne noon limore joɗorɓe noon ɓen ɓe ala e gollude a nanama immorde Mauritanie en jokkittoto yewtere nde mi andinama wondema Souleymane Diallo Souleymane Ba hewti kaɓoggol na Souleymane ko Oumar Ka mi salminima Oumar Ka immorde Banjul. A salminama Fatmata Sisawan en calmini heɗiyankoɓe refi fulfulde nam Oumar Ka hande ko e miijo maɗa ko honɗum waray woni sabade o ɓeydagol angal golle e nder leyɗele meɗen Afrique. eyyi kay Fatmata Sisawan woni sababu o ko Afrique en ngala hay juɗɗudi gootiri ndi gandanɗa hoorema heɗen juɗɗudi lamdi par ce que ɓiɓɓe leyɗele ɓe hay koye maɓɓe goni keblako hande sa ari no mbiɗa yimɓe mbiɗa yiiɗi ƴettu golloɓe tawat kamen tigi ɓe ngala golle wadde ko ma ɓe kebla sukaɓe golle ha ɓara si nden waɗi ɓe puɗɗo darnude société ji kono ko société ji hoɗi ɓe darnata ko Afrique wuuri ko 90 temedere fusa ƴetti 80 ko caggal leydi iwat te Afrique de ne wawi rem ne wawi aw ne wawi kadi ayno wadde ma ɓe mbaɗa feere tan ɓe jogo politique laaɓɗo to banggal commerce o ɓe kebla toon sukaɓe e banggal kadi ndemri e banggal gaynaka e banggal awo par ce que wiyete ko ɓetoji baɗoji ɗi heɓe kaale wonde ne yimɓe nanngam ngollaade ɗum yeru o tan haydi ɓeta waɗaaka en njii ko hono foti sukaaɓe maayata maaje taw ko angal golle ndir leyɗele si en arti e Sénégal ɗo wano hollirani wondema limore ɗe ɓeydori hikka jeetati e nder temedere wella sabu hitande ujune ɗiɗi e nogay e tati ko taskano ko 19 e nder temedere wel 19 ko fawi kono ayi hikka tigi tigi no fawi nogay on limorde ɓeydike e sanne an ko honno tawruɗa e miijo maɗa ko honɗum saabi ɗum ɗon ɓeydorde ni eyi saabi ɗum ko laamu kesa garɗo mo yaɓɓi jaɓɓal ngal nganndanɗaa hoore ma hangal hulni joom en société ji seeɗa
par ce que sa ƴeewi par exemple comme tana jayindeji he koɓe pawa ko jayindeji keɗɗinaɗe presque sa ƴeewi keddiɗi si loi o moɓe kaali waɗama hannde ɓen fof jahata chômage te ko hedditto koye so yeyta port ittaɗe golle ko ujunnaji geɗe kewɗe no toon ɗe nganndanɗaa hoore ma woni sabbuji so ƴeewi société ji goɗɗi hay kulti golle nder leydi he par ce que ɓe jogii kulol taxe aji keɓorɗi fawa e mumen e jukkooje ɗe nganndanɗaa hoore ma laamu o haalima te ha pari laamu kadi en jii ha jooni ɓe kaalani hay juɗɗuɗi ngootiri ndi sukaaɓe mbaawi heɓude golle leydi Sénégal ko politicien tan woni e wadde ha jooni kono woni miijo maɗa a nanama ka ɓoggol en jokkitoto mi andintina rewro gon kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati ko rewro gon ni ngam tawdede amen ka yewtere ɗo ka RFI fulfulde e heɗiyankojo on ko Ididor Diallo immorde Sénégal o a salminama Ididor. Mi salmitima Farmasi Sawani salmini dendagal heɗiyankoɓe men fof ko honno aray jaɓɓorɗa kañum e hisse e lollinaɗe ɗo ko yowiti e ɓeydagol angal golle e nder Sénégal. Farmasi Sawani Allah jarama jiirumi ɗum min ko laamu ngu wonko ngu gollata kono wontoɓe dolnani wontoɓe ponno hokkude sembe ha dane sembe ko nden caɗele ɗe mbawanno ustade yimɓeɓe fof keddo e dowri ɗi sabu ko adi fof foti sembinede e ngalu leydi ko adi fof ko foti sembinede ko ndema foti sembinede ko gaynaka foti sembinede ko awo sabu ko ɗum ɗo woni ko yimɓeɓe nguuri ko ɗum ɗo yimɓeɓe ñamata ko ɗum ɗo yimɓeɓe nguuri kono so tawi woni ɗum ɗon ala ɗum ɗon dolnaka sembinaka yimɓe miskineɓe goppitama e koye mumen mbawa wurnude koye mumen ɗum ɗon ko tampere sabu ɗiɗo milliard uji ɗi ɓe mbaɗata ɗi kono milliard uji ɗi ɓe gaddano ɓe jangguina miskineɓe ɓe pindina miskineɓe ɓe ndena ɗumen ɓe mbiya ɗumen min totta on kaalisaji min ndena on ɗon kaalisaji ɗi monata ko kaalisaji laamu kono noon on golliranno poɗɗo ni min jangguina on ha mbawon min balla on ene wano holluɓe ɓen kañum kadi wondema wano e banggueji go ko yowiti wano e golle wano plomberie wano e golle ko yowiti kañum kadi e menuiserie kala ko yowiti e ɗum ɗon tawa ɓe janggay haray ɓe wawa e gollude ko tawata haray ɗum ɗon nafay hiɗa miiji wondema wano dartugol on banggue ɗon kañum kadi wona hunde wallitotode ustugol kañum nde limore angal golle e nder leydi. Ay Fatimata kala ko neɗɗo golli ene jogii ko nafata kono sa laari joni so ministére goto woni ɗo walla ferrailleur goto woni ɗo presque so ɓe ngoni ɗiɗo ɓe mbawi gollande wuuro ngo fof ko yiɗi gollanede ko tawa wuuro ngo fof ko gollante ko ɓe mbawi ɗum gollande sabu ɗum hayso mecce ɗe ɗuɗani ƴeew kamɓe joni soɓe garti ɗo e Dakaru ɓe mbi koye guure mawɗe tan ɓe gonata wadde firti ko hankkadi ni guure mawɗe ɗe sattat ɓittat kono noon so tawi woni ɓe balli sabu nguura ko wuurete ko ñaamete ko yarate ko ɗum ɗon woni ko haani tampanede miijo maɗa nanama Ididor a weltanama e ñalle jaam ka RFI fulfulde Hawa Diallo Sow mi salminima e morde Paris. Mi salminima Fatoumata miɗe ɗo e bis koye man dasi laaɓay joni a yewtay a ñoggay yewtere nden hiɗa heeɗa hiɗen nantodirde fewndo ɗo awa kono bon toɓɓere meɗen Sénégal ko min ko wiyami tan laamiɓe Sénégal ɓe yo ɓe fot andude hakkude maɓɓe joni Sénégal naaɓe ɓe tampindiriɓe yangodiri ko kamɓe waɗi feere ha ɓe laamiɓe walliɓe yo kamɓe kadi ɓe siftorɓe ɓe walla ɓe chômage o ɓe walla ɓe golle jannguɓe wo jogiiɓe diplôme ɓe ala fof no jooɗi janngani ko sukaaɓe wawi nawde leydi to yeeso ko sukaaɓe ɓe yoɓe liggo yo Ousmane Sonko siftor sukaaɓe kanko Diomaye Faye voilà ko ɗum wiyaymi ko haade o wiite mo jokkondira e leyɗele goɗɗe mo adda mo tinna leyɗe ene ko wano honno haray ko wano feere honde wawete ƴettede hannde ngam usta kañum nde limore ɗo jooɗiɓe ɓe ala gollude ustade noon ɓe waɗa créé golle e waɗa créé entreprise ji ɓe waɗa projet ji pour sukaaɓe ɓen golla walla gila to awo haa to jannguɓe ɓen okke bureau ji ɓe golla ɓay ko ɗum goto fof ko diplôme jogii on ko on ƴetta gollude walla ko kamɓe anndine ɓe waɗita entreprise ji kono il faut ɓe waɗa entreprise ji ɓe hokka sukaaɓe ɓen golla ɓe jokkondira he leyɗele ɗen si tawi ɓe wawa wadde projet ɓe waɗa projet ji kakkude maɓɓe e leyɗele ɓe jokkodiri ɗen ɓe wallodira ha chômage en usto a nanama a weltanama e ñalle jaam ka RFI fulfulde Hawa Diallo Sow mi andinama wondema ɓe Gambia hewti ka ɓoggol Mamadou Lamine Diallo a salminama. Aleykum salam jaga Fatmata on salminama no heɗotoɓe RFI fulfulde ɓen fof kono woniri miɗo heeɗima ko raɓɓiɗi ka yewtere meɗen
haray min ko wimi ko waɗi haa o caɗeele golle ɓeydi e nder hitande 2024 nden goo on ko caɗeele yuɓɓondirɗe e crise pré-électoral o mana alhaali politique violence ko wonno wadde fii pooɗondirgol laamu ngun kon ɗum addi haa tawi yimɓe ɓen hoolataako ƴettude jawle mum ɗen nattina e nder Sénégal investisa toon nde ɗum ɗon feƴƴi kadi en yii projet ji buy dartinaama fii cekugol ndaara o waɗa ko wiyetee audit annda ko honno ɗen gollaynooɓe ko honno ɓe heɓirnoo ɗen golle ɗe ɓe woni e gollude maa ko honno ɗum woni e yaarude ɗum ɗon kadi yaltinii e gollooɓe buy e muɗum so en ndaari wano jakartaji ɗin ko feƴƴi ɗo ko ɓe wolata fii kaydiiji e sifa ɗin piiji haray ɗo ko fota waɗeede fii yo golle ɗen heɓo d' abord ko yo laamu ngun addu hoolaare yo waɗu hoolaare hoore muɗum haa yimɓe ɓe waawa ƴettude jawle muɗen nattina e nder leydi ndin ɓe sinca nokkuuli ka golle eɗen anndi kadi noon naa laamu ngun tun waawi waɗude golle privé ɓe ɓen kadi no waawi sincude golle laamu ngun kadi no waawi tambitaade remooɓe ɓen awooɓe ɓen kañumma e aynooɓe ɓen wallira ɓe pehe no gollirte pehe kese no gollirte no mbele ɓe waawa encourage de mana wakkilde yimɓe ɓen ɓe waawa e wakkilaade golle ɗen mbele hiɓe acca jooɗaade tun hara golle alaa nanama golle alaa tawa hara no wooduno nokkeli goo ka golle kono woni miijoji maɗa a nanama immorde e Gambia ko Idrissa Ka immorde Sénégal o woni ko jaɓɓotoɗo en ka yewtere Idrissa Ka yiɗa totta konngol wiyeede ɗo e nder Sénégal hannde wasam gollaago ene ɓeydi ma tolne nogas nder temedere ɗum fotaani wonde noon kono kadi ɗum haawnaaki nde tawno e laamu Sénégal ko laamu tan min mi fawaani e wadda Abdoulaye Wadda walla Macky Sall walla wonɓe ɗo jooni ɓe hono Sonko en pawmi ɗum tan koye laamu ngu e hoore mum laamu ngu kam min to baŋnge miijam ko gootu e naami ɗo tan kono wiye yo sukaaɓe naatne liggeyaaji kono noon saɗa naatna yimɓe liggeyaaji yo tawaɗa addi ɗo liggete liggeyaaji gonɗi ɗo ɗi ko ɗin tan ngoodi mbiyaɗa ya yo sukaaɓe liggota walaani créé ɗo liggeteeɗo ɗum ɗon wawata wonde kono on ɗum no wata honde ko wano honno a miijorɗa feere no hana ƴettede Idrissa hannde so tawi jooni Sénégal waɗi ɗo hayso usinaji pewnuji boisson hayso wiyama ɓiɗɗo Sénégal nade fof yo rem ngesa usine o sooda ɗum ɗon ko nafoore sa ƴeewi ɗo jooni hannde so ndungu silti Sénégal fof heewat dene ɗe mbattetake boisson mbattetake jus mbattetake haydara dene ɗe so wona wadde laaɓi tan taƴa ƴakka te ƴakkugol ngol lomtake hirande lomtake bottari lomtake kecitari ɗum ɗon ko ɗo tan wonata sa e nder balɗe ina fonno wonde hannde tawa usine ina woodi ɗo henna ina wayla dene ɗe ina watta jus ji ina watta kala ko yarete walla goɗɗum e kono noon ɗum ɗon ala yimɓeɓe ko jooɗiɓe ɗo tan ina pade e ko ñamla ina fewne Namunde So an kanko no tawruɗa alhaali o basgol liggegol ngol de ko yeeso ɗum fayi sabu sa raari tan ndungu hikka o ni no mbo yaari ganda remoɓe ɓe ganduɗa heɓe potno rem heɓe mbaɗi gasloyi banque haalisaji mumen banque haɓini jakde koye mumen ɓe ko rema dañ koɓe jooɓi est ce que maɓe ndem mbo wuuri homo banque aslata ɓe mbo wuuri pour ɓe ndema te ɓe ngala moyen boɓe jaharani koye mumen laamu jaggiranani ɗumen nden noon gandon ɗum kam yeeso ɗum rondi est ce que ɗum huccintake to min ƴakimi Sénégal joni enen Sénégal di dañe ganduɗa ko lestel ɗe ɗe ganduɗa ɗini mbaɗi awasi fo ɗum jogui en waɗen ganduɗa hay ɓe joga ko Sénégal jogui ko te lesɗele ɗe ɗini mbaɗi avancé ɗe jah Sénégal wiyete ko han ko takata lesdi han yahru yeeso fo ɗum e Sénégal nden kay han won ko potɗen boye ko wona ko kurkayel men han kam heɓe poti liggo état en ɗumen foti darranɓe liggo ko banggal ndemri ko banggal gaynaka ko banggal gueɗe goɗɗe kono wonirri mi sikki tan Alassane Diallo kadi hewtiɗo e morde Tunisie hollugol yiyande muɗum minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Code Radio International kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako ɓooye fo ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗi min taskani on jemmare nde dow darnde sobiraɓe kuugal am ɓe Code Radio International Abuja min ɗo balla jagorɗo Code Radio International Abuja tigguɗo suudu radio Fulako Usman Shehu Usman halfinaɗo hande yaki gollirde cakol kubaruji nde diwal Bauchi
inde an ibrahim iromo dake foɗuɗo laɓagal taskaramji ɗin si kawtanɗo min taskaramji ɗin ahmed arab aboubacar azare min ibrahim iromo dake kawtuɗo taskaramji ɗin ɓiliɗi mbiyami on mbalen jam.